to president en garta fayinden e relais bangi yitande fof ɓe mbowi wadde julɗe ko wiyetengo hottungo gam rowanin kay en jii caɗele ko ganda ɗon hottungo heɓaka noyi hitande hikkane gam bangi ɓooyi nomin andiri ɗum hottungo ko ɓuuri duuɓi capanɗe tati na dow ko dekkido ɗon noyi hitande hikkane alhaali ko jiiɗon to hitande hikka mi kammo to Allah jaɓi miɗen goodi niya min gaɗa fottungo andi fottungo ko waddata min gaɗa fottungo ko woni fottungo on fuu ga jama'are kawra giida gewta saɗirmaji goduɗi fuu kala kaale kuma fuu ko woni wara ɗum holla jama'are giita ga joni a nani mi yi ay hani ɗum wayta waynaɓe to wonon laawol hottugo no laawol no ɗum waytirta waynaɓe wakkati fo in ɗum hawri ɗum soytata ko ɗum holli duniya ko zamanu waddi ɗum soytta ko ɗum holli duniya ko talki kuma in wakkati laati ɗum laamu kan hoore muɗum no yaha kenan ko woodi fuu saɗirmaji waynaɓe kamɓe e koye maɓɓe e kalanan laamu kuma no nanan kenan hitande fuu in wakkati laati ɗum laamu no jooɗi waynaɓe no kaala saɗirmaji maɓɓe ayi kañum men ɓattodirta laamu e waynaɓe e duroɓe kuma inchallahu meɗen goodi niya wakko fottumo to Allah jaɓi to amma andi an iya waɗa tsari ma Allah e jeefi inni jam goɗɗum fuu natowa to Allah jaɓi meɗen goodi niya waɗi to duroɓe noyi gatton ko tawi kamɓe to duroɓe keeɓi ɗereji ko rimede enni ga hande si a ƴeewi to duro yeeyi fuu so ƴamama carte na du talkuru ko hollata to rima ɗum woodi caɗele sanne komin jiyata nokkuje kewɗe ndegon sa jippine e mobile wiye andaka to ƴuwi onon ɗume hawrindeji ɗin enen goni kandu no balla dow majju to e hawrindeji ko ballata no ɗuuɗi joni dow haala talki carte ko ɗereji dingol minen joni ta hooƴi ɗo hawrinde amen nder o wano joni ɗum waɗa hottungo ko ɗum waɗa hawrinde waynaɓe goɗo to goɗo imen jaha min kawritina waynaɓe min dillida golloɓe gaɗayɓe talki ɗin gaɗayɓe carte gaɗayɓe ɗereji dingol min jaadaɓe toon wakkati goto nder wakkati nde ɗum watta forum on en ko wakkati nde ɗum watta julɗe ɗen sai min kolla waynaɓe i woodi mo wala ɗereru dingol fuu mo wala carte yaha waɗane sai min jaraɓe ɓe gaɗane carte ji ɓe joɓata baada leydi mi ada futeddengi yahoɓe ɗum yaha ɗum waɗanaɓe tare e gomnati waɗanaɓe komi de komi ɗereji maɓɓe kenan i hawride fuu waɗore hande en kanjum dow majjum hande sembe min goni meɗen kokka sembe par ce que min giɗi ande ko jawdi maɗa koɗuɗa yi a wala carte a hawrete sai ɗum yawana a jeyaaɗi amma ye woodi carte ko hafi maɗa fuu ɗum wawi ɗum nodda wuro moɗon inde maɗa iɗum andi a ɓi leydi amma ni a wala ɗereji a wala carte a wala ɗerewol dingol sai ɗum yawana a ɓi leydi kuma ko ummoye fuu sai ɗum yaha e an noon fo torra on fu e fuu luumo joni in jaaɗa nder luuɓe sai tawa luumo a heɓata dumo no giɗɗa a dumo waɗi ceede kandu dabbaji ngala ceede a wadda e dabba ma goɗɗo yiɗa bisa maɗa a sonnayi a wala ko codirta sañi i woodi ma ko laatiɓe ɓerɗe boni a sonna ko ta wuro tawa jawdi kuma e keɗi jaranaɗi ko ñaami a heɓa connuɗa kenan ni hikka nde hitande waynaɓe torrike sannenene ɓe torrike ira no ɗum kammaki kuma ɗum fuu wala ko waddi ɗum ceeɗum woni ɗum kammaki julta wakkati ngu andana ɗum kay arari joni e lewru juin juillet fuu nde nan jippaki fu ceeɗum joni puɗɗam yaago wadde juillet e août ɗum wayli donc vraiment no dow imajum hikka say mi uma saɗirmaji ngaɗi to jonin président hitande hikka nde enɗen en andi wala fuu haro jawdi e haro nema ɓiɓɓe adama en e hoore mum fuu tiiɗalleji waɗi joni nokkuje ɗe nanɗon ɗen ɗenɗam fu ndungu jippake nder leydi moɗon tawa en yaade bangui e nokkuje ɗen fu joni ka waynaɓe keeɓi huuɗo seeɗa eyde joni kay sayɓi alhamdulillah joni haro durgol ko haro demal ndungu jippike no hani kuma waynaɓe ngala saɗirma minen andi haro amen waynaɓe in wakkati demal waɗi curi tan tawata ɗon haro amen a suray
curi tan curata laatoyi o iya ɗala nagge wote ɗiɗi iya to fo eggi iya fo eggi payi woyla toon to fuɗo woni to kuma alhamdulillahi gonɗi ɗon ngala matsala kuma gonɗi toon ngala saɗirma goɗo komi no yaha deydey kuma ndungu jippike de joni alle ɗum yi torra amande joni kay tawi ɗum yewtama mais torra on wittake to réseau ji ɗin fof hikka ga rowanin ndungu ngun no ŋakki haro leydi jiifa en nokkuje kewɗe ndungu ngun no jacci noye narruɗon hikkani to hikka say mi uma inde joni ni ko toye wala futo ndungu jippaki ndungu jippike ko toye sayni kadi andi torriɗo ga ndungu jippike i nder torra joni ɗum ka goɗuɗo nayi bofiɗi ni umminteɗi dole joni say ɗum ɗofti nder balɗe ndu lewru nden nde ɗi karata ɗi keɓa ɗi nanga sembe amma duniya mo fini ko ɗuuɗi nayeji to in joni latoto nayi ɗon nanga sembe ga goɗɗi fu jawta fu balɗe asere ko aseje ɗiɗi ni i nattugo fuɗo ɗi ñamani ɗi karani fa joni ɗi nayi kaari ngala fu mbigi ngala matsala goɗo sayni ɗo yeeso ira noon amma ni say ɓi alhamdulillahi ndungu jippeke to nokkuje ɗe ɗuuɗa toɓoje ɗen haro banggue haro ingal en ɗon ɗon du ndungu ngu noye narruɗon toon to hikka haro ko Allah waddi haro toon to ndiyam ɗuuɗa jippago ma hikka ndiyam jippike ko ɗuuɗi ɗum ka hikka leydi ingal ndiyam jippike ko ɗuuɗi ɗum yiyata ndiyam bonni amma ndiyam waddi ko ɗuuɗi tun ka diga ingal tarari ɗum yi ndiyam wala keerol dillo e fa nder cintabaraden tokki ummini laaɓi ɗi andaka arande wakkati joni laaɓi ɗi andaka to ndiyam ƴurata hande ɗon ɗi umminoyi nato e ladde ɗi ngari fa nder cintabaraden to in arari leydi ingal wona no toɓate ɓorey to in ndiyam ɗuɗi ingal hande say ɗo yuma ma e woodi laabi ɗi tokkatako